caggal ceerno kadi ɓe keewi en waɗi ceerno wonɓe ɓe tollnima hedde 40 en eɓe keewi ceerno sa diwti ceerno ene waɗi wiyeteɓe debe gumme en sa yeehi joni ko wayno gumme ɓoyki jawe toon ma taw soninkoɓe e ngenar en nan toon ene waɗi wiyeteɓe el fekki oɗon nana el fekki gawol en oɗon nana el fekki daɗo el fekki daara en el fekkine ene goodi el fekki tato ne goodi ene waɗi el fekki daara halayɓe ene waɗi el fekki daɗo kañum ko diwan tooro koye daɗo woni el fekki gawol woni ko gawol koye diwan ngenar wadde el fekki en tato nanɗon gari caggal el fekki noon ko ɗo eliman en kañumen ene goodi eliman en kadi ne keewi eliman baroɓe en eliman jafane en eliman jaɓɓe en jaware en ñibbi en ñukkule en pendawo en ɓeyɗo foof ne waɗi eliman en ne tollima e 50 sa diri eliman en ndewmo par ordre alphabétique ma ar e farba en en kalin ɗumen caggal ɗum ha jagara fen e gueɗe goɗɗe ene heewi ko leppi tan yon paam ko leppi ɗi tollnima e 63 lefol oɗo Ibrahima Sow bisimilla ko addi konngol tukulo ɗumen jaabinoɓe hen ñanden ma en gartu hen tigui rigui Ibrahima Sow bisimilla uddin micro maɗa kono ceerno Mbocel mi salmini a salmitama juurama salmini dendagal keɗiɗo e gonɗo ɗo dal jaram no feewi jam ɓolwodi mi rema yewtere nde weeli min feewi jam tan yettirama ewa no pulaari yata ni tan kala ka anda namdanaji ewa ɓoyata anda min kay ko namdal tokosal tan daɓɓal jogimi hen ara wona daɓɓal jungal de jabortegal ko juut ala ngal yoddani hen mi gilanani mbiɗa e nder haala moon mbiɗa nana hen o ɗum kaala seɓɓe beele seɓɓe ɓeɗon kamɓe ko ɗum leñol e nder fulɓe taw ko ɗum hinde tan walla kamɓe kam sabu to minen to joni so min mbiyama seɓɓe ko honono woɓɓe hen mbiya soninkoɓe walla ɓe mbiya sarkulleɓe minen ko ɓe min mbiyata seɓɓe wala sarkulleɓe minen ko ɓe min mbiyata seɓɓe kono e nder fulɓe seeɗa kala mbiɗa yiya neɗɗo tan tawi ko kaalowo pular walla taw ko pullo ni kono noon sa namdi mom ko woni o wiya ko ceɗɗo ko ngal namdal joguinomi hen eyyi ko noon tigui a weltanama no feewi Ibrahima Sow ñanden kadi en garino e to banggue seɓɓe ni kono ma en dutto hen kadi ko mbiɗa ko ne ara yeru joni sa yeehi Mali to gaynako guiɗo fulɓe en to kamɓe toon ceɗɗo ko sara kulle walla ko mbiyen soninkoɓe ko ɓe mbiyete seɓɓe kadi seɓɓe ciforte tan ko yimɓe ɓaleɓe nane tan woni fimde mum mbeɗa haalda e neɗɗo mbimomi min komi ceɗɗo wi ala wona gonga an ka pullo par ce que a boɗejo par ce que ceɗɗo wajjata o wi kam ceɗɗo wajjata cubballa wajjata o wi kam noon o wi ceɗɗo wajjata cubballa wajjata mbimi an ene wawi so tawi yumum woni pullo joni no mbaɗata so toon to banggue diwan Mali surtout ɓuuri tengtude kamɓe sa wiɓe ceɗɗo enen ga Sénégal e Mauritanie eɗen jawa famde kono to Mali noon kamɓe soninkoɓe walla tigui rigui sara fulleɓe ɓeɗon mbiyete seɓɓe noon ne waɗi ko seɓɓe leƴƴi ɗiɗi mbaɗi waɗi ko seɓɓe arduɓe koli teŋella ɓen mbiyete seɓɓe koliyaɓe e seɓɓe arduɓe koli teŋella ɓe mbiyete ko seɓɓe koliyaɓe waɗi kadi seɓɓe ɓe ganduɗa ko wonnoɓe ɗo haade koli teŋella arde ɓen goni seɓɓe wurankoɓe e seɓɓe koliyaɓe ene goodi joni noon ɓe pecci kamɓene koye pecce ɗiɗi seɓɓe wurankoɓe e seɓɓe koliyaɓe ɓe goni ummiɓe Gana ɓe koli teŋella arde ɓe gummi Gana ɓen mbiyete ceɗɗo mbeñu Ganna en Ganna o noon woni seeha e helmere Gana nde ɓe mbacci ɗum ga Ganna ɓen ɗon goni ɓe ganduɗa goni seɓɓe mbeñu Ganna en ɓen gummi garde e koli teŋella ɓe mbiyete seɓɓe koliyaɓe eyyi ko wona ɗum ko noon seɓɓe ɓe ganduɗa kañumen ɓe ko seɓɓe wonnoɓe ɗo haade seɓɓe koliyaɓe ɓe arde ɓen mbiyete seɓɓe wurankoɓe ɓe noon ne woodi conkoƴolnaɓe oɗo aɗa jogui birima tan gonɗa koye train ene waɗi conkoƴol naaɓe en e doojunaɓe en ɓeɗo gueɗe kala ɓeɗo goni seɓɓe wurankoɓe kañumenne kono ɓeɗon koɓe koli teñelle naati Fuuta nde ɓeɗo tawi ɗumen Fuuta ɓeeto noon koliyaɓe ɓe ko kanko arde e mumen ɓen goni ceɗɗo mbeñu Ganna en ɓeega ko ceɗɗo mbeñu Ganna en ɓeega ko ceɗɗo kañum seɓɓe mbeñu Ganna nane kalten Samba Guela jeegui ɗi ha mbiɗen Samba Mariame Moola Barogo soɓe gaskini mbiya o ceɗɗo mbeñu Ganna Samba Mariame Moola Barogo e ɗum ɗo ko seɓɓe koliyaɓe arduɓe e koli teñella heddiɓe noon goni seɓɓe wurankoɓe wurnoɓe ɗo enen noon kala ɓalejo eɗen ciforo ɗum ko ceɗɗo walla ko cubballa
enen ko ɓen ɗon ngoni seɓɓe men kono kadi ɓe nawte to banggue sarakuleɓe walla to soninkeɓe hen saaha mbiya wonde tigui rigui ɓeɗo ko ɗum ɗon e kono noon ko sifaji ɗiɗi gooni ko seɓɓe wurankoɓe e seɓɓe koliyaɓe seɓɓe wurankoɓe ɓen ɓooyi guilay Fouta guila no joguiɗen kinde ɗe no goniri hen ni e ɓen ɗon ko dojunaɓe conkodirnaɓe gambenaɓe ene wonde e duganaɓe e cangaynaɓe ɓeɗo foof ko seɓɓe ɗum ko leƴƴi mabɓe leƴƴi no mbiyata fulɓe jenguelɓe fulɓe yaalalɓe fulɓe uruɓe ni ko noon kamɓe goni conkodirne seɓɓe conkodirnaɓe seɓɓe ɓe ganduɗa ko dojunaɓe hono noon e noon ko noon ɓe peccori wadde ko pecce ɗiɗi hen gone e Fouta men toro ko seɓɓe koliyaɓe e seɓɓe wurankoɓe ko ɓeɗo ɗiɗi joguiɗen ko heddi ko noon to Mali to diwluji Mali to oɗo guiɗo fulɓe ne wawi artude hen saabu toon kamɓe sarakulleɓe soninkoɓe e ɓuuri wawde siforade ɗumen to banggue seɓɓe noon ɓe mbiyata ɗumen ene wonno ko ɓaleɓe ɓe ciforte seɓɓe ya somi jaabima namdal ma ceernam ko noon no mbiɗa ni to banggue minen ga e Mali joni sa wi ceɗɗo tan ɓe mbiyata ɗum ko sarakulle e woni banggue Sénégal walla Mauritanie mbiyata ɗum sarakulle walla soninka mais kono to banggue Fouta e nder kadi wittoji en keeɓi famde so wiyama seɓɓe tan kam to banggue fulɓe ko yimɓe seɓɓe e yeru joni heedannoɓe hoore kondu ɓe kulatano mayde eɓe ceeɓi ɗum woni ɓe mbiya seɓɓe seɓɓe ɓe koliyaadi ɗum woni addi koliyaɓe koɓe koliyaadi seɓɓe ɓe koliyaadi par ce que yimɓe seɓɓe heedoɓe jeese ɓe kulata mayde ɓe nden hinde woni hinde seɓɓe ɓe koliyaadi ɗum woni hankkadi pulaar o ñawna woni wiya seɓɓe koliyaɓe kono ko yimɓe seɓɓe ɓe koliyaadi yoni joni kural walla laaɓi walla goɗɗum ceeɓendi mum ko hetata yeeso fof ko ceeɓendi kala ko seeɓi wiyete ko ceeɓendi donc ɓeɗon nen ko heedannoɓe hoore konu ɓe kulata mayde nden hinde noon ɓe gandira ko cuusal e ko nandi hen ɗum noon woni ɓe mbiya seɓɓe koliyaɓe ɗum kam ko to banggue amen ga ko Mali sa wi seɗɗo tan haade famede ɓe jarata ko sarakulle mais taw noon wona ɓen seɓɓe ka haala mum kalete tengtin tan kinde no mbiruɗa ni joni ɓe mbiya seɓɓe koliyaɓe seɓɓe wurankoɓe no goɗɗi woni seɓɓe sarankoɓe e seɓɓe ɗum kadi so wiyama seɓɓe ɓen ko seɓɓe sarakulleɓe taw ko remoɓe en walla ko nandi hen voilà minen kam o banggue ko noon min jiiɗum e heddoto noon e banggue jewte walla e banggue wittoji en keɓɗi famde seɓɓe koliyaduno taw ɓe kulata mayde ɓe ɗum wiya seɓɓe koliyaadi ari noon woni pulaar ñawnaɗo wiya seɓɓe koliyaɓe voilà ne selli tigri ne selli ko haali ko gonko ko seɓɓe ɓe koliyaadi wonti ɗon seɓɓe koliyaɓe ɓe kadi sa wiyama ceɗɗo tan ceɗɗo firti konngol ceɗɗo ngol ko neɗɗo cedduɗo noon woni neɗɗo neegɗo ene wawi jaggudemo joni hirsuma taw kañum heɓani ɗum hayɗa kañum ko neɗɗo neegɗo ɗum waɗi ko cedduɗo ko par ce que hulata waɗata ene jogui jamaragal ne suusi ceɗɗo yahata ko walde wara ko neɗɗo hirsude ɗum neɗɗo wayi kono hirsude ɗum dammuwol ni ne neegui aɗa andi woni yimɓe hay colel ɓe mbawa warde eɓe ciihla walla ɓalli mabɓe jaɓani ɗum ceɗɗo noon ko neɗɗo cedduɗo mo ganduɗa kañum ko neɗɗo neegɗo ne wawi jaggude neɗɗo joni hirsa taw kañum waye mum kono zéro ni arta leloɗano ceɗɗo noon ko ɗum woni cedduɗo Ibrahima Sow min jaabima namdal ma beele min ɓennay goɗɗo ko noon ceerno Boccel mi faami jaati jarama nde tawno sa addini neɗɗo ko andi tan a annata ɗum to sengo amin kay no mbimami ni tan minen den toon sa wi ceɗɗo tan min jarat koto sarkulleɓe walla soninkoɓe kono noon on dokki kam en gandal no fewi merci on jarama jarama no fewi tigui rigui jarama namdi noon lesso winde o tigui rigui o wi mbete gana o e ko ganna o ko helmere ganande watta ɗon ganna ceɗɗo mbeñu ganna Sammariam Molo Barogo joni en kaalino Sammariam Molo Barogo kañum walli konko Boubou Moussa nde haɓare Samba Guela Jeegui nde e ko ɗum ɗo noon adduno yimɓe yettude beele Samba Guela Jeegui kañum no ko ceɗɗo ha wittugo yaari on tigui rigui oɗo o be bisimilla ma heddiɓe lesɓe ko min uddi autorisation demande o nde wonno ɓoyatami udde ɗum waɗi noon j'ai une question parmi les seɓɓe koliyaɓe seɓɓe wurankoɓe silsilɓe duganaɓe parmi tous les seɓɓe eyyi pose question ma oɗo bes Amadou Thiat bisimilla oɗo oɓe eyyi voilà ceerno no mbirnomi e gonto lawol ni tan ko guila fuɗɗode nde neɗɗo waɗi hen ndeɗo inde tan ko ma jafoɗo no fewi caggal yettude jomiraɗo joom baɗe e bawɗe en juuli e nuraɗo makko tedduɗo
labar en jaari jignaɓe meɗen sawbenga godal ɗo heewi wirude ceerno ko jarnade e arde jumbude hen tawno no foti kewri wiide ni kelle beeli lewotoɓe ala ko haali yuman jombaju so tawi ɗe golle mbawi weldema e yoddema ko haali minen heɗotoɓe e dañoɓe hen gandal walleteɓe ha mbawa andude ko yewtuno hanki nam no fewi ko wona ɗumen am ko mi yiya mi heeɗima ɗo nane ha haali haala ko femti e hettere nder damga nokku ɗo wiite lowre mi heeɗima haali hen elle lowre mataw heptina tan walla woodi tan ko tugde hirande ujunere temedde jeenayyi e duuɓi nogas walla hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas 1920 ala wona heftina mbimɓe certi e diwan damgo ko 1920 manam lowre jeeno koye diwan damga 1920 noon ɓe certi koye mabɓe ɓe piisi koye mabɓe banggue ɓundu ha joni koye e damga ɓe keddi eyyi saabu heddi noon to banggue woni les limites administratives to tawi kaleten ko géographie banggue werto leydi emin ɓuuri ɓadade wonde région Tamba o saabu sa wiyama joni hakkude région Matam e région Tambacounda so certi kalowo banggue ɓunɗo wiyatoma min kaadi ko bonji luumo ummiroɓe banggue Matam o so garini kañumen mbiyatoma min kaadi ko bonji luumo e ndeke noon ko min joni kalowo ɗo e namno e guendam ɗo jeyami hakkude amen joni e guure ko wayno joni wiite namandiri mi anda so tawi ko namanduru gonnoɗo mo Saydou Kane en kalata walla ko ɗum woni ɗon e goranda e beele ko ɓeɗon prix walla kedditiri ndeɗon inde kam hayso jeehi fof nawra inde mum fulɓe en kewi ko jeehi fof tan nawra inde ne joggino dal ko wawi wonde fof kam ko Allah ɓuuri andude kono noon ɓen nomin mbaadi moni ni komin hoddiɓe saabu ko cangol tan lombi hakkude amen e muɗumen kono hay sinno tawi wonde emin ɓadodiri pour min e wonnon banggue en gasa on tan tawi ko limite administrative sifori noon e ndin ɗon mbaydi kono itira ha hande nde e ngue ñallungue haaɓe keddi e wonde damgankoɓe kadi ko hewɓe heeɓo ɗum guinnirto saabu min joni mbiɗa heewi kala ɗo mbiɗa innito hooram mi wiya jeyami ko e diwan mo Matam yimɓe fof gandi enen gandi kam ala fof ɗo jeyaɗo ɓundu woni e Matam eɓe yidde wi tan yidde tengtini tan ene heddi ha joni e a haali noon wonde ndeɓe no haysino ko noon wirte wonde ɓe certi ɓe daaƴi koye mabɓe damga ɓe guinnitiri lowro lamdal em hen ko mbiɗa yiiɗi andude duttorɗe ma saabu min mbiɗa jogui hen witto heeringo ngo jinmi wadde heddi noon hande eɗen ngakka ɗo wittete mi yeehi noon ha jokkodirmi yogue woni yimɓe kono noon ha joni mi lamdima ɗum ene lamde mi heɓani hen ko laaɓi to en gasa ɓayde an ɓuurimi judde junggo hawnaki tawi aɗa jogui hen duttorɗe ganduɗa hoorema bindade walla hay sinno ko Maham Ndoule Mamoudou no wawi wade foof andu duttorɗe ɗe tawi minnene kadi mi umminima gonɗon witto mbiɗa wawi yiyade e rewde hen ne selli a jarama no fewi tigui rigui yaram Jamil mami arte namdal ma a jarama no fewi tigui rigui so tawi a yeehi e deftere oɗo Cheikh Moussa Camara wi hen ko wona ɗumen nam ko eyyi jokku namde ma ha gayna wadde mi jaboto law gotol ala so tawi aɗa jogui namde aɗa wawi namdade gotol mi rendina mi jaboto gotol walla sa yiiɗi mi jaboma après so tawi aɗa jogui namdal gongal gadda lamdalam gongal tan beela hande e lowdi yewtere made ko femti tan namde jabuli muɗum walla en waɗi gueɗe goɗɗe eyyi ko namde e jabuli tan ko fewte banggue tarikaji meɗen ko namde e jabuli tan ko ɗum onno lamdo
e joni wadde mi arta e namdal ma tawde réseau ma moƴƴi kadi yinnode sembi en tagi gonga eyyi mi arta e namdal ma ngal waɗi par ce que réseau ma woni taaƴe seeso wona ɗum en nannodirta kadi a wini mi rokki joni duttorde manam source comme par exemple so guittimi sa yeehi deftere Saykou Moussa Camara ma taw toon diwnuji Fouta ɗi foof noɗi gardi deftere nde wiyete ko en français nde wiyete ko Florilège au jardin de l'histoire des Noirs nde wiyete noon ko Zourul Bassatine sa namdima hewɓe ne gandi ɓuuri andirdene ko deftere Zourul Bassatine nde Saykou Moussa Camara windi Zourul Bassatine ma taw toon diwnuji ɗi mi ruttonoma e to banggue diwan moɗon lowre o holko waɗimo serde e diwan damgo o par ce que joni mi haali ɗum ɗon pour ha dañaɗo tumɗa kadi sa yeehi to deftere to ma waw tawde ɗum toon diwan damgo o en kaali joni diwan damgo to banggue Mauritanie taw déjà tugui ko saña loobali banggue funnague e to siwre to banggue hirnague ɗum ko côté Mauritanie o kala guure noon goɗɗe ɗon jeeya koye damga he to Dande ma e Sénégal damgo tuggi koye jorol woni inde cangol hakkude Dembankani e Séérugol ɗo wiyete Cempeng wuuro Cempeng ɗo to banggue Sénégal jeeri worgo damgo tuggi koye bonjiji tati ɗi kalla joni ɗi bonjiji tati ɗi ha yetti cangol Sinthiane Sinthiou Garba ha fayi lewe damga banggue worgo o kono noon lowre damga diwan muɗum o lowre o ko tajere tokosere tan wonno nden ɗon tajere noon a haali jonde tuggi koye bonjiji ɗi ha ari e ɓokkal bona laalo hakkude hawre e semme to banggue hirnague ko ɗon ɗum ari joni noon to banggue worgo lowre ko kalata o lowre yeehi ha duuɗe baggue lowre kadi mbiɗen serti e damga ko 1920 won wiiɓe addaniɓe sertude e damga ko jeslari Abdoul Salam Kane jibiɗo ko Mamadou Sig woni mo Abdoul Bocar Kane warno e nder hot kadiere hot dolde mbiyatnomi Abdoul Bocar Kane wari babiraɗo o Abdoul Salam Kane suuɗoya nden omo famɗi omo yara e 12 ans kanko Abdoul Salam Kane nde o heeɓi certificat makko d'étude école primaire nden ɓe dokkimo jeenari ndi o hokka lowre en 1920 lowre sertina hankanti e damga wiya hokkama jeenari Abdoul Salam Kane ɗum addaniɓe sertude e damga ɓe keedi banggue ɗum ɗo woni ɗum sa yeehi Zouratul Bassatine tan ma taw ɗum nan toon e deftere Saykou Moussa Camara de nan toon tigui rigui wona min wi ko anduɓe mbi min mi wittoy tan ƴeewoymi tawmi toon e nan toon e on ɗon source sa yeehi aɗa wawi taw ɗum ɗo tawde réseau ma ɗo e taaƴe seeɗa saɗa jogui namdal gongal gadda haade men ɓennude e gayna mataw o nana ha en par ce que kanko réseau makko o moƴƴani oɗo yaranma mi arte namdal ma somi ummima gayna ko kalɗa ko talɓe jolfuɓe wonɓe toon wayluɓe ɓe maɗoɓe forgeron ɓe gayna ko ba bisimilla oyi ceerno Boccel jaam hiiri jaam tan yettira Allah alhamdulillah on calminama wayi min juste ha joni koye seɗɓe tan garten par ce que mi nani aɗa haar muɗum par ce que min ɓooyi nande mandata waɗende uruɓe law ko Suud Samb donc nani wiya kamɓe aɓe jiide seɗɓe ɓe par ce que wiiteno kamɓe jahanno waati fate walde en kamɓe gardotono yimɓen toñirannoɓe koɓe yimɓen toñirannoɓe jiiduɓe seɗɓe ewa ɗon keti min mbeɗa namdoma est ce que holko ganduɗa hen walla ko way noon uruɓe ɓe ko jiide seɗɓe ɓe eyyo exactement par ce que mi nani manda kuno mandata waɗande kuno wiya on e rese maɓɓe resi miñum goote baniɓe debbo donc kamɓe noon ɗon woni koɓe jalti kamɓe law koɓe Suud Samb hen ɓe jalti donc ɗum haɓe taki haɓe toñere ɗum peut être ni ha hande heɗen nana ɗum haɓe toñere ɗum hen sahaji ewo fate namdal gongal ngal kamɓe ɓeeɗo wiite ɓuurɓe holtoon exactement woni diwan maɓɓe kamɓe walla holto ɓe kewno wonde aduna he à partir de Mauritanie Sénégal e fate namdal gongal manda taw haɗa jogui aɗa winten fate Mauritanie diwan Mauritanie o par ce que hande mbeɗa nana hay anduɓe safalɓe hande mbi Mauritanie kamɓe fulɓe gadi arde hen ça veut dire kamɓe jeyno diwan o foof no fotirno donc mi andata waɗi aɗa jogi won ganduɗa hen walla aɗa jogui e gandal ɗum woni namdam min eyyi jarama a jarama no fewi tigui rigui namde ɗe damɗa ɗe kam kewɗe hen so haalde gonga mi andana ɗumen ne waɗi dalil noon ko saabi mi andana ɗumen
woni to bangi to kalɗa seɓɓe ɗo kadi tout d'abord jiidude ɗumen e uurɓe ɓe walla uurɓe to gummi min kam wittam ɓurani yaarude to bangi uurɓe to gummi walla jenguelɓe to gummi walla ɗum ɗo ala kewmi ƴettude ko hinde fulɓe nde no woruno walla hinde seɓɓe no woruno walla hinde subalɓe no woruno ɓe ƴeewa to ummi kono cal saltirɗi gonɗi nder ɗi uurɓe jenguelɓe yaalalɓe to gummi min mi wittam yaranto toon kam ala hen gandal zéro gandal tun to diwan Mauritanie kadi ko seeɗa bittumi hen kono manam e nder leydi Mauritanie adiɓe mi yarani ko Sénégal bittumi e on ɗon banggue ko wona ɗum ko noon nane kalmi koto banggue seɓɓe ɓe mbimi seɓɓe woodi ko ɗiɗi nande kalmi nde mbimi ko seɓɓe wurankoɓe e seɓɓe koliyaɓe joni noon seɓɓe wurankoɓe ko kalɗa joni jiideɓe wuurɓe ene wawi wonde nde tawno seɓɓe wonnoɓe Fuutatore hade garal Kodi Teñel ari Fuuta ko 1512 ha 1537 eyyi joni noon kanko seɓɓe wonnoɓe nder Fuutatore ɓe wonno mbiɗen ko tippalinaɓe déjà nani hen tippalinaɓe nane en kaali tippalinaɓe e nder tippalinaɓe ma taw nder hen fulɓe maɓe jiidi e fulɓe ene waɗi hen mbalɓe ene waɗi labboyaɓe hel suugi hel ngoono hel galaɗel gambinaɓe dojunaɓe duganaɓe conjaynaɓe cankoƴirnaɓe manam ɓeɗo foof kadi ɓe jooɗaki e diwan goto koɓe calsaltiɗo way taw ɗo diwan Guénar oɗo tawaya ɗum ne yantoye Mauritanie firti ko calsaltiɗi ko jiidigal ngal yahata ene saro wadde noon eɓe mbawi jiidude uurɓe kono noon beele ko ɗum ɓe jiide uurɓe directement ɗum kam mi laaɓa mi anda mami ƴeewoy noon kono mi laaɓa eyyi ko ɓeɗon goni ɓe goni seɓɓe wiyeteɓe seɓɓe wurankoɓe seɓɓe koliyaɓe noon ɓen goni arduɓe Kodi Teñel ɓe mbiɗen ɓe ɓeeɗa noon ko wurnoɓe nder Fuutatore o ɓe gonino e Fuuta guile oɗo Kodi Teñel hoyɗani arde e Fuuta kadi ɓe calino koye diwanuji he ma taw ɓen goni Tooro ɓen goni Law ɓen goni Guénar ɓen goni Damga taw koye mumen ko seɓɓe waɗe mabɓe noon ɓalliɓe subalɓe ene waɗe mabɓe ɓallinoɓe subalɓe waɗe mabɓe ɓe ganduɗa ɓe lawɓe ene ɓalli mumen ɓe waɗi koddigal hakkude mabɓe so tawi ɓe keeɓino resdirde koye mabɓe yeeru ɓe ɓallotira e fulɓe ɓe destira mumen ɗum ne wawi jibinde taw ɓe jiidigal ngal wona hakkude mabɓe yimɓe kam ene jiida banggue kadi aɗa jiida e neɗɗo to banggue koddigal kodda e pullo uuru gonon jiiduɓe walla so yi ha on desotiri jiidon ɗum ne wawi kono kam beele asli direct ko ɗum ɓe jiide uuruɓe walla uuruɓe to gummi so Allah min kam alana ɗum gandal mami namdoye noon ceernam ɓe jogui seereɓe ɗiɗi ɓe mbaddami wittu mami namdoɓe somi heeɓi hen haqiqi mami artan to Mauritanie noon mi wittani toon mi wittani Mauritanie noon kam so haalde kam kam wittam kam yettaki e leydi Mauritanie walla ni e leydi Mali bittumi tan koye leydi Sénégal e histoire muɗum e tigui rigui tawi mi jaabima namdal ba way ok merci wallahi a jaabima so wonɓe ɗo ɓe noon wone mumen anduɓe uuruɓe to ummi ko wayno gaynako guiɗo fulɓe en oɗon mbawi jaftudemo walla wonɓe less anduɓe ene mbawi wadde demande ka pamminamo ɗum kadi ene moƴƴi hen ma walla en min noon hande kadi o hokkiyam mission par ce que mami namdoye min somi namdama komi anda tan komi namdoytoɗa mi heeɓa hen haqiqi oɗo bes ceɗɗo mais pamirta boccel question wona exactement holto ɓe gummini ça veut dire diwanuji mabɓe kamɓe exactement nder Sénégal en walla wayno e aɗan mbiɗam ko holto ɓe jooɗi manam toɓe jooɗi e Fuuta min ko ɗum paadiri men toɓe gummi o quoi manam mi wima ɗo e Tooro ɗo ɓe jooɗi mi faami question ma hay ko ɗum waɗi wiide mi anda toɓe gummi quoi wona to banggue asli o direct mais diwan mo ganduɗa ɗo ene wiye spécialement ko uuruɓe jooɗi ɗo ok merci eyyi on noon mami namdo mbotel mi ara seeɗa tan e banggue ɗo namdi Mauritanie ɗo eyyi Mauritanie joni sa nani Fuuta kindi ko ɓuuri yaajine hen koye nder Mauritanie jeeya donc ɗum ɗon tagui wiyeede fulɓe gadi hodde e Mauritanie e leƴƴi goɗɗi ɗum woni fulɓe e Sarakulleɓe par ce que kamɓe gardi toon kamɓe koddunoon kadi aussi ɓe ɓooydi toon sa daari e nder Mauritanie foof guure ɗe pop no potiri no podda ha e laddeji ɗi kala hen ladde nde ginnuɗa walla wuuro ngo ginnuɗa so wona inde fulɓe tan ko inde Sarakullere Sarakulleɓe noon e fulɓe ɓooydi e nder lesdi Mauritanie caggal nde ɓe gimmi Libyen ɓe teliti e jeerede nde ɓe gadi hodde ko Fuuta kindi ko ɓuuri hewde mun koye nder leydi Mauritanie won ɗo ene tengtina wonde fulɓe gadi hodde koye Mauritanie on banggue walla fulɓe gadi toon leƴƴi goɗɗi gaga Sarakulleɓe Sarakulleɓe kam ene ko kamɓe gardi ƴeewi kadi jokkodiral Sarakulleɓe e fulɓe gila Égypte ɗum gila Misra sa teskima joni ko aadaji men e aadaji mabɓe hay batte certani cosaan mabɓe cosaan men hay batte certani
has woodi sertude ko seeda kono ko ɓuri hen heewde sa daari joni to men rewɓe fulɓe no cinkorto ni e kotaneje mbatta walgo ɗum hay sara kullebe sa daari a tawan ko ɗum ɗum woni soninkoɓe way ɗum woni soninkoɓe e fulɓe ɓe koddi e nder leydi Mauritanie ko adi safalɓe ɓe kay ɓoyano ko gimmi Maroc ngari dokka toon yo koɗoy toon noon ɗum kam ɓoyani no feewi ni ɓaleɓe meɓe gonno Mauritanie ɓaleɓe wonnoɓe toon ɓe ko fulɓe e sara kulleɓe e safalɓe seeɗa ay donc ɗum ɗon wonno ko jimɗe wattude e banggue namdal ma to banggue uruɓe banggueji goɗɗi mi anda mais e nder Mali joni e nder Masina en wat toon diwan goto toon kam uruɓe meɓe goni toon uruɓe ne kadi e seɓɓe ɓe mbiyaten seɓɓe koliyade walla seɓɓe tan adiɓe ni koli ɗum par ce que ɗum joni ko yimɓe tan suusɓe deedi ɗum tan woni wiyeteɓe seɓɓe walla sarankoɓe ene woodi sarankoɓe ene woodi seɓɓe sarankoɓe ko heedoɓe sera par ce que aɗa andi konngol pulaar joni ko ɓuuri heewde haalata kono hunde nde sifori ni ene woodi wiye seɓɓe sarankoɓe ene woodi tan wiyeteɓe sarankoɓe tan meɓe tan tawa ceɗɗo ni ala hen taw ɓe ko serankoɓe tan ɓe ko sera tan keedata so banggue golwole ɓeɗo ko seɓɓe ko jeese tan goni donc ɓeɗon jokkodiral mabɓe uruɓe ɗum nen kadi aussi ko guila e Fouta kindi ɗum waɗi gaga Masina kam no mbiyeten wonɓe toon wonɓe nokku biyeteɗo uruɓe duuɗe ɗum kam wonande gandu tarikh Masina seeɗa fof uruɓe duuɗe ɓen joni ko uruɓe mais eɓe jottodiri e seɓɓe ɓe eɓe jottodiri e sarankoɓe ɓe kadi eɓe jottodiri e aussi ko mbiyeten feroɓe ɓene kadi aussi ko on saaha ni ɓe péri toon par ce que laamu ngu nde hisno e mabɓe tigi tigi ɓe donki wawde muññade ɗum ɓe mbi koɓe feroɓe eɓe jaaha ɗum woni woni wiya feroɓe ɓe péri ɓe jeehi ɓe cali ko ndema ɓe jaaɓi gaynaka ɓe jaade e jawdi ɓe perdi e jawdi ɗum woni feroɓe ɗum yeru joni mi aranma mbocimima janggo komi perowo walla yontere arore komi perowo walla hitande arore komi perowo ɗum woni feroɓe awande caggal nde ɓe jeehi nde wiye ferɓe ɓe ɗum woni hankkadin ɓe guinnita koye mabɓe minen feroɓe walla minen ferɓe walla minen feroyɓe voilà ɓeɗo ene jeeya kadi e leñol ɓurum jogngol cuusal e nder kadi fulɓe ɓe mbiyeten walla ko nandi hen caggal feroɓe nde ɓe jeehi arɓe ɓe kalaten ɓe ɓen ko nden caggal munen kadi gimmiti toon tawtoye feroɓe ɓe gadi yaade arɓe ɓe nde gabbitoyiɓe ɗum woni arɓe ɓe sa wiyama arɓe par ce que kam joni ɓe gaari arimi a tawi kam ɗo so woni a ari mi wiyata o ari garɗo o ɗum woni garɗo so woni ko goto so woni koɓe hewɓe mbiye arɓe joni noon hankkadin ɗo woni hay laamuji arɓe ɗo puɗɗori walla ko nandi hen kono foof aslu mum ko Fouta Kindi so innama Mauritanie wawa wasde yiyede hen voilà noon jaram ɗum noon jinnomi waltande moon seeɗa ko machallah mi rutto e namdal oɗo jamil ngal o namdino tigui rigui to banggue jolfuɓe yettereɓe taal tawi ko forgeron en manam ko wayluɓe e pour fammindema tan guila dawa dawi taalɓe kam ne anda kañumen ko fulɓe tan gonno histoire noon mo ganduɗa kañumen taalɓe aɗa tawa ɗumen hande forgeron yaaruɓe to banggue mbaylago e to jolfuɓe taw jettere ko taal adi wonde ko guila histoire biyeteɗo peehtal e barantal e barantal koɓe seerenɓe ɓe gonno kono kadi koɓe guerrier ɓe gonno kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo noon ɓe jibdini ɓiɓɓe rewɓe ɓe jibdini ɓiɓɓe worɓe e par ce que ɓe dañji kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo woni kanko peeko ɓe dañji ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Aissata Tall Makumba e Tabara Tall Makumba e Basine Tall Makumba ɓeeɗo ɓiɓɓe tato rewɓe ɓe jibini ɗumen ɓeeɗo ne mbaɗi calsaltiri kañumen ne ɓiɓɓe mumen ɓe ndesa Basine Tall o kañum nene joguima mo jukkotiri taw ko Mafal Basine Tall e nana e Datte Tall kañum nene woodi e Tabara Tall en ɓeeɗo kadi ko yummiraɓe waɗi calsaltirde noon kono noon ɓe kalata pular ɓe kalata ko wolof kadi babiraɓe ɓe gonno guila e asli maɓe gonno ko seerenɓe gonno ko guerriyeji ɗum ɗo noon addi calsaltide no ɓe desirta ni ɓe batti gollal hankkandi goto fof ƴetta gollal ngal goto fof e famille mo resa so tawi ko ɗum ɗon yeeru sa resama e famille ɓe ganduɗa ko banggue wayluɓe en walla toɓe jaari to banggue jeeyolaɓe banggue teggo en hankkandi jomumen gono toon awluɓe walla ɓeega so tawi jeehi koto banggue mbaylago gonta toon wayluɓe e ko nannomi e ko humpinomi histoire mabɓe
ko ɗum addi tawa toon joomum ko tawni haalata wolof haalata pular haalantama ko wolof kono noon iwdi ndi e asli ndi koɓe fulɓe ɓe gadino wonde kono noon ko jibinede yeeru sa ƴetti hande galle Elage Malick Sy en Tiwa on kamɓe fof asli mabɓe koɓe fulɓe kono hande ene saɗe mabɓe toon bawɗo haalde pular ko wolof celluɗo ɓe kalata guilay Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum en guilay Mame Abdou Aziz en hay soɓe nana pular ko seeɗa wadde noon ko needi ndi waɗata noon joni noon soɓe goni e diwan oɓe gollo ko hono noon ɓeeɗo taltalɓe ne gonide toon wayluɓe to banggue mecce ko gam resdeɓe e famille walla resedeɓe e famille ɓe ganduɗa ɓeɓe tawri ɓe ƴetta gollal ngal e meccal ngal ɓe jooɗo hen ɓe mbaɗa hen eko kumpirɗen e banggue ɗum ɗoji kono kadi ɗum kadi ko banggue meccal tan mbaylago ngo ko banggue meccal heddoroɓe pooɗiɓe mbatte koye mabɓe tawa jettere taal ɗo wonanno toroɗo tawani woɗi hande ni aɗa naata Dakar ɗo tawa biyo ga hoore mum e Fouta wonde ko toroɗo tawane waɗa meccal gallumkoɓe walla tawane waɗa meccal mabum fala hoddu muɗum walla wona bambaɗo ɗum fof hande en jii ɗum e nder Dakar wadde ko koddigal ngal e wontude toon e ƴewde meccal nafowal ɗum ngal ɗum tagi hankkandi waɗi calsaltiri e ko kumpirɗen hen oɗo Yaram Jamil Seydou Diop mi salminimi juurimama e kumpirimi hen min oɗo bisimilla BS Amadou BS Amadou ceddo bisimilla BS Amadou nana min donc nanani gaynako guiɗo fulɓe holko tonganta en hen haare men uddude wadde ay ko weltade tan e weltanade dendagal ngabbuɓe ɗo mbaɗi namde wonɓe less mbaɗi namde e heɗotoɓe pour enen foof mbawen humpitade to gimmiɗen to paaɗen ko ɗum weltare mawde ɗum tan min kam woni ko mbatta men kadi an hoore maɗa e jardema ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓe par ce que ko mbatta ɗo ko ɗum jihadi ne woni wallude nafoore par ce que ɗo ko nafoore mawde gonɗa ɗo e waɗande yimɓe irtande yimɓe ko irino ha yimɓe ganda to payi par ce que neɗɗo pour ganda to paaɗa il faut ganda to gimmiɗa donc sa andi to gimmiɗa to pemɗa to annatama so toon annima aɗa jogui duttorgal mais kono aɗa yaaha e nokku ala duttorgal ko ɗum hunde hulɓinide e ñingani hay life goto kono hono life oɗo kam eɗen ñaagui ɓiɓɓe fulɓe joguiɓe humpitoɓe foof soit ɓe tawtete ɗo soit ɓe guetoto kamɓene toujours wawde dartoyde addana yimɓe irtana yimɓe ko irino ha ganda to peemi kadi sa ƴeewi enen wiyoɓe wimi e mbimami dendagal Afrique men oɗo pop sa daari ken aslu o goto par ce que min e nder humpitoji joni Mauritanie Sénégal Mali Burkina Cameroun Niger Nigeria ɓeɗo fof kam mbeɗa heeɓi koɓe coɗol gotol ɓeɗo kam pop mbeɗa heeɓi ko iwdi Fouta Kindi ɗum kam ala hen hay sikke goto kadi mbeɗa jogui humpito mum labtungo car wadde ndeke noon sa andi ko jiiɗɗa e neɗɗo tan ma wot ka waddani mum walla ma wot ka waɗani ɗum noon a jarama no fewi kadi a weltanama yo Allah nurɗin gandal a jarama jarama no fewi oɗo Thiam saɗa jogui namdal gadda haare men uddude oɗo yo ko woni Sarakolli ko leñol no mbiɗa ha fulɓe ni salminama juurama Hamza eyyi ko min arnoɗo nane namdimi mbeɗa sikki mbeɗa jeeya e adina ɓerɗe ɗo namdade eyyi ha joni ko artude tan e namdal mbe jogui namde ɗiɗi ɗe jimmi laɓɓirtinede eyyi mbeɗa yiiɗi andude ko mi arno Almami Abdoul Kadir Kane ko addinimo leloyade juudi guuri et puis mbeɗa nana wonde no wiye wonde wolde nde wanno ko to wiyete tulel eyyi mbeɗa yiiɗi andude noon ko lelnoyimo juudi guuri mbeɗa sikki wona hunde ɓattodirde seeɗa somi juumani eyyi namdal ɗiɗo ɓa ngal ko toɗɗogol makko kanko Almami Abdoul holno toɗɗora holno toɗɗora saabu mbeɗa nana wiye ko ceerno Souleymane Baal ko adi ɗum sankare ko kañum joofino e wonde ko kanko foti wonde gardotoɗo mbiɗa yiiɗi laɓɓirnede ɗum tan eyyi ko ɗum woni namde ɗe eyyi jarama no fewi machallah e namdal maɗa ko fewti ɗum ɗon ko adi foof Cheikh Souleymane Baal haare mum yaltude aduna nde on saaha o noddi ko Abdoul en ɗiɗo ɓe kala nde wonno wona Abdoul goto wonno ko Abdoul Kadir Kane wonno ko Abdoul Karim Diawanɗo mo Seeno Paalel jettete ko Daf kanko Abdoul Kadir Kane noon ko koɓɗille jawɓe
ko billo o iwi tigi nder diwan Bosoye Abdoul Karim Diawonɓe kañum ko daf kañum jeeya ko wiyete Seeno Palel kañum koye diwan Damga wadde ko ɓeeɗo Abdoulaye ɗiɗo gonno hen won wiɓe kadi wonde Souleymane Baal o toɗɗaki inde hay goto e mabɓe o wi tan ko soɓe so tawi o heddima e haare nde ɓe cakkitto wadde nde yoɓe ƴeew bawɗo timminde sarɗiyeji arɗo yoɓe ƴeew bawɗo timminde hol sarɗiyeji ɗi Cheikh Souleymane Baal wonno kadi ciftinen hande leyɗele kewɗe e aduna he sen ƴeewi 1776 ça coïncide avec l'indépendance de l'Amérique hawri ko indépendance kebgol Amérique jeytade hoore muɗum Cheikh Souleymane Baal nden tawi lelni kuuɗe ɗe hande pays ji kewɗi kaaloji démocratie ƴoogi koye bindande Cheikh Souleymane Baal nde wonno Cheikh Souleymane Baal kañum addi démocratie kanko addi no laamɗo fotata laamorade holko haali o haalni ɓe ɗiɗo konngol o wiyani joƴƴini Abdoul Bocar Kane ala o yiyani joƴƴini Abdoul Kadir Kane o wiyani joƴƴini Abdoul Karim Daf o wi ko ƴeewe bawɗo ardade yimɓe noon mbi ala Cheikh Souleymane Baal wi ko Abdoul Karim no Abdoul Kadir kono o wi ko ƴeewe bawɗo joktade nunduɗo o wajjiriɓe ɗiɗo konngude o wi ƴeewe denɗo ɓurana bawɗo sari gardotoɗo peewal ñaawirowo nundal o rutti kadi o wiɓe lefol almamagal wona dontetengol hakkude ɓiɗɗo e bamum lefol almamagal wona gardintengol so ara naata jawdi ma ɓeten sa yaltoyi kadi jawdi ma ɓeten so yiyama kadi jomum nen alɗa yo yaltin yeru joni sen dokki yeru tan e Diomaye Bassirou Faye o ardine ha para yiye wonde o woni président tan o watti dañde kalis sa yiyama aɗa daña kalis tan a yaltinti par ce que fotani wonde par ce que gardinɗa ko ha pewna ɗum ɗo ene jeeya hen e démocratie o rutti kadi o wi subgo almami hertintaki tan e diwan goto manam wiyetake ko Bosoyaɓe tan cuɓate wiyetaɓe ko damganaɓe tan cuɓate ala ko kala ma yimɓe jooɗo o wi kadi noon ko jagorɗe ndentata cuɓomo hakkillaji kawri nden waɗi ko jagorɗe jeegom ɗe ɗeɗo goni cuɓotono joni noon Abdoul Kadir Kane nde jooɗi nde kañumne suuɓi jagorɗe jeegom ɗe gollodiri koye Ali Doundou Segede jibini Abdoul Bocar Kane o gollodiri koye Abdoul Karim Diawanɗo on woni oɗo mi mbiɗen deuxiéme Abdoul o woni jeeyade Seeno Palel o gollodiri koye Bayla Péréje so jeeya ko Hawre o gollitiri haɓe yimɓe jagorɗe jeegom e Alpha Amar Sidi Yero Bousso jeeya hoore fonde on batu gadano ngu jooɗi galle mum en 1768 ɓeɗo woni ɓe o jooɗodi tigui rigui ɗo DJ Du wimon ne waɗa live tigui rigui 23 heures Titon TV omo waɗa live inchallahu rabbi ɓeɗo woni ɓe o jooɗodi joni noon o haali almameɓe ɓe foof caggal ɗum ɗon noon almami Abdoul Kadir Kane ko oɗo woni almami gadana mboɓe toɗɗi e nder Fuuta kanko almami Abdoul Kadir Kane almami Abdoul Kadir Kane jibina ko 1725 holto jibina o jibina koye Sine Saloum en koye nder Sénégal ko noon e nder Fuuta ko Sine o jibina kanko Abdoul Karim Diawane joni noon holko waɗimo Bosoyajo yummakko jeeya Bosoye jeeya Koɓɓille Diaw ko yummum Abdoul Kadir Kane jeeya iwdi mabɓe ndi hay babiraɗo ko feroy tan yehiro Sine kono jeeya ko ga e Bosoye he joni noon kanko jibina koye diwan Sino to wiyete Pafa Werma ko Sara Koungel ko toon o jibina jinnaɗo makko gorko kañum arno ɗon guila ɓooyi e Koungel joni noon ene dogi laamu satigueɓe ko holɓen satigueɓe ko Samba Guela Jeegi en konko Boubou Moussa en Koli Teñelle en ko ɓe mbiyete satigueɓe babiraɗo noon bamum Abdoul Kadir Kane ko ɗum woni ko dogno jooɗi to ɗum waɗi Abdoul Kadir Kane ko toon woni to jibina ɗum waɗi Abdoul Kadir Kane hayde ɓe joƴƴintamo nde o wi ko ala o jooɗota par ce que mo andi habde lefol laamu satigueɓe en tiiɗi o wawa warde ɓe forsimo ɓe joƴƴinimo o force Abdoul Kadir Kane force joƴƴina ko ɓe force ɓe par ce que ɗo joni holli en wonde Cheikh Souleymane Baal toɗɗaki Abdoul Kadir Kane par ce que Fuutankoɓe forsimo mbimo ala somo wela somo metta o wonat tigui rigui almami ni woni ɓe cuusnimo o wi mbeɗa wona almami kono e dow gueɗel mi jogoɓe gollotirmi ɗum woni jagorɗe jeegom ɗe o toƴƴiɗe kalɗen joni ɗe Bayla Péréje so en Abdoul Karim Diawande en Alpha Oumar Seydi Yero Bousso en ɓeɗo fof o toƴƴi ɗumen par ce que ɓe o janggui duɗal firsinekko o waɗiɓe noon ni woni noon kanko Abdoul Kadir Kane o dawi koɗo wiyete Koɓɓille Diawɓe nder diwan Bosoye banggue Sénégal caggal noon mayde baba makko o fayi ɓundu kanko Abdoul Kadir Kane o wonoyi toon nde babiraɗo mayide o fayi ko ɓundu o jooɗoyi toon e nder jiilaw makko noon paatude e jangde kankone o janngoyi ha leydi Safalɓe o janngoyi kadi koye leydi Safalɓe kadi kanko Abdoul Kadir Kane jangguinimo ko debbo goto debbo o wiyete ko Kadijeto Mintu Mouhammed El Aqil ko debbo jangguiɗo Abdoul Kadir Kane mbiyat Abdoul Kadir Kane ko debbo jangguiɗum debbo ko cafata o janngoyi koye Safalɓe caggal ɗum ɗo noon nde o gayni janngude debbo cafato o faati duɗal pirsa ñakkude o abbi Cheikh Souleymane Baal en o tawoyiɓe toon
Eliman Boubacar Kane Dimaden Bamum Elage Oumar Al Fouti Talen ɓeɗo abbi o tawi ɗumen toon par ce que Cheikh Souleymane Baal e Bamum Elage Oumar Al Fouti Talen e Bayla Pereje So en ko ɓeɗo goni janggoyɓe toon joni jagorɗe jeegom ɗe o toɗɗiɗe mbimi kanko nde jooɗi Abdoul Kadir Kane Moussa Diallo mami arema joni walla bisimilla no ko uddidde mo micro ma jagorɗe jeegom ɗe o toɗɗiɗe kanko Abdoul Kadir Kane o toɗɗi mbiɗen ko Ali Dundu Segele Pende malaɗo woni Bamum Bocar Ali Dundu tanum Abdoul Bocar Kane jeeya ko daabi e odeji o toɗɗi caggal ɗum ɗon mami rutta e mami arte ko wi to ubbato mami arte ɗum ɗon mais haalnamo no ɗum arde Ali Mamoudou Ly on ko ceerno molle jeeya ko Thilo Ndago weni koyle ole nammaki oɗo toɗɗi woni jagorgal ɗiɗaɓal jagorgal tataɓal on jooɗi ko hoore fon woni Ali Sidi no Ali Sidi mbiyatnomi kañum ko Ali Sidi wiyete Ali Sidi Samba Demba Hamme Malik Djibel o jeeya ko Mboola Ali Sidi on jooɗi toon on innira Mboola Ali Sidi on innira Mboola Ali Sidi caggal ɗum o toɗɗi ko Elimane Rindiaw on jeeya ko Rindiaw Beeli Moodi o toɗɗi Ndondi Samba Nayel jeeya ko Baalaji Ndondi Samba Nayel oɗon nana Samba Nayel yaade ɗum ɗo yaade Elage Oumar Al Fouti o toɗɗi Amal Bela Racine on woni tanum Mamadou Sile Amal Bela Racine jeeya ko Pete ɓeɗo jeegomo o jooɗi ɓeɗo hanki so neɗɗo ene wonanno almami ko ɓe nde jeegomo ndentata ɓe cuuɓo almameɓe noon en dañi 33 ɓurɓe lollude kono kamɓe fof en total wonɓe waɗɓe ya garta hawri 53 almami wonɓe ya garta nani hen ɓurɓe juutde walla ɓurɓe wadde ya garta ko Youssouf Siré Ly ɓuuri hen yaade ene waɗa ya garta caggal ɗum ɗon noon kanko almami Abdoul Kadir Kane ko Fuutankoɓe jamfimo almami Abdoul Kadir Kane ko jamfaɗo o wara holno lefol makko e mayde makko ardi mi haalanma mayde makko no ardi e ko addanimo tigi rigui ubboyede tigi rigui ɓoggel ceeli to kalɗa to kanko ko konu wamarankoɓe adi foldemo kanko almami Abdoul Kadir Kane e yimɓe muɗum poolimo o riwi ɗumen ha o nanni ɗumen e wuuro Tulel nde o riwi konu wamarankoɓe ɓe o nanni ɓe e wuuro Tulel ko ɗon woni ɗo almami noon konu mum ngu kañum fecci nde wari ha e Tulel kanko almami Abdoul Kadir Kane konu makko ngu fecci nde konu ngu fecci nde ko ɓuri hewde mooluyi koto safalɓe banggue rewo heddiɓe ɓe noon jaadi e Abdoul Kadir Kane haaɓe tiindi banggue hirnangue ɓe jooɗi to wiyete numa laati mayel ɗon ɓe jooɗi ɓe jenoyi e maayo ngo ni woni nde ɓe jenoyi e maayo ngo noon caggal wamarankoɓe nana gabbiɓe ɓe tellori ko tufde juude joni nani on kalloɗo affaire juude jaaɓe en eɓe tolli tufde juuɗe ɗon noon ko wuuro Samba Joom ko ɗo ɓe tellori e to banggue maayo ɓe tellori ko wuuro Samba Joom ko ɗon noon woni to konu wamarankoɓe ngu yane mabɓe kamɓe Abdoul Kadir Kane en ko nden almami Abdoul Kadir Kane heddi e nden ɗon walde a 1806 ko ɗon ma e nden walde ɗon to ganduɗa ko wuuro Samba Joom ɗo ko ɗon o maayi ɓe mbirnoyimo noon ko hakkude juude wuuro Samba e guuriki koleyaɓe hakkude juude Samba wuuro hakkude Samba Joom ɗo e guuriki koliyaɓe ko ɗon woni to ɓe mbirnoyimo yimɓe noon gaddi taarika wonde ko ɓoggel ceeli kadi taarika o ari wonde ɓe jamfimomo tigui ko gonko e jamfaɗo ko Fuutankoɓe jamfimo c'est vrai ɗum ne woodi ede selli ɓe jamfimo noon o wara 1806 kono noon o wara koye nden ɗon walde caggal ɓe ndildama woni Fuutankoɓe jamfimo o wara noon koye 1806 caggal ɗum ɗon noon ko gonɗon wuuro hakkude wuuro juude wuuro Samba Joom ngo e guuriki koliyaɓe ko ɗon woni to wirna o wuuri noon ko duuɓi 60 ko 81 o wuuri woni sababu wargo makko noon ko maalde boosoyaɓe minen boosoyaɓe ɓe mbiyatmi ko ɗum addi weede boosoyajo yaata toon so tacci ɗum koyngal mum so tawi takkusan futuro tawata ɗum e aduna mayat ɗum woni ko wiyete boosoyajo yaata toon ko par ce que wiyete ko boosoyaɓe jamfi Abdoul Kadir Kane ɗum ɗo woni jeeyi sababu wiyeede tigi rigui boosoyajo waalata walla tigi rigui yiyata yanade makko so boosoyajo jiime e yanade makko mayat so boosoyajo ñalli ɗon e nokku he mayat ɗum addi ngolɗo konngol wiyeede boosoyankoɓe ko jamfotoɓe ɗum addi wiyeede ko boosoyaɓe jamfi Abdoul Kadir kono noon ubbede nde wona ɓoggel ceeli o ubba ko hakkude wuuro Samba Joom e wondude tigi rigui e gonɗon wuuro ngo kalanmami joni tigi rigui hakkude wuuro Samba Joom e guuriki koliyaɓe ko ɗo woni ɗo wirna ko boosoyaɓe noon jamfimo e ko ɗum woni konngol boosoyaɓe jamfi Abdoul Bocar Kane ha wiyeede boosoyajo jimata e yanade makko kadi ne boosoyajo walata ɗo no wuuro ngo ñallata ɗo ɗum woni ɗum ngalɗon gueɗal somi jaabima namdal ma pour ɓennene oɗo Moussa beele jawnen udden eyyi Mbocel mi salminima a jarama a jarama laaɓi machallah e jarama no feewi
yo Allah yoɓ moƴƴere jarama tigi Moussa Diallo bismillah Moussa Diallo dogori goto ɗum noon ceerno Tidiane Sognane gorko mo mali mi salminima mi juurimama mi weltanimama no fewi so tawi aɗa jogui namde goɗɗe walla ko ɓeydanta hen aɗa wawi addude ha dusodiren fodde 17 minutes inchallah ha wona amen 23h00 tan kuppen sa yiiɗi guuri koliyaɓe huuro men oɗo wi guuri koliyaɓe huuro mumen Kamalenko wi huuro mabɓe e ko noon hakkude noon o wirna hakkude wuuro Samba Diome e guuri koliyaɓe eyyi Abdoul Kadir kan ko ɗon woy gaynako ba bisimilla aɗa jogui question bisimilla oɗo wi eɗa jogui ɗum ɗo o wiya haali gonga moƴƴi tawde mbeɗa jogui settinoɓe ɓe mi haali gonga tan alhamdulillah gaynako ba bisimilla way mboccel andam nani haɗa haalɗo haala guuriji koliyaɓe est ce que hande to wiite geru e Mauritanie ɗo malla wiite mandar taw kañum wonti ɗon geru mais nden wiite no guuriji koliyaɓe par ce que min mbeɗa nana kanko o wirnaka geru par ce que wiya hay ɗon o janggi ewo ndew dogi nde ɗon o arti par ce que o doggoto wonnoto après o suuɗi yedde sernaɓe makko to janggi to finalement kanko Abdoul Kadir kan to no maayi mais par ce que hande ɗo mbi mbeɗa nana geru ɗon leeli mbiyata noon geru oɗo kañum woni guuruji koliyaɓe eyyi ko noon tigui rigui geru kam e ko ɓurɗen andude e tarika Abdoul Bocar Kane Ali Doundou Segele kañum leeli geru ko gonko e Mauritanie koye diwan Asaba e koye diwan Asaba woni Abdoul Bocar Kane nde fellande nde jamfande warande ko geru wonno artani kañum e diwan Bosoye oɗon e Abdoul Kadir Kane ko Bosoyenaɓe pewjen ɗum kono noon min ko ɓurmi yiide e taarih ko ɓuuri hewde ko hakkude wuuro Samba Diome e guuri koliyaɓe beele guuri koliyaɓe o noon ko kañum woni geru o ɗum kam mi heɓani humpitade somi jippima hande noon maɓe namdo ceernam ko woni hen foof maɓe namdo maɓe artir kono geru noon oɗo toon leeli Abdoul Bocar Kane ko toon leeli wadde woodi Abdoul Kadir Kane e Abdoul Bocar Kane man ɓe jiida est ce que wona on payuɗa par ce que Abdoul Bocar leeli toon Abdoul Bocar kañum no Kane yettere on woni tanum Ali Doundou Segel o jeeya ko daabi odeji o artande o jamfade kankone o wara ko geru e diwan Asaba o Mauritanie ko toon o leeli non mi fayidani wona min fayida par ce que min mbeɗa nana tan wiye geru leeli donc Abdoul en ni sa nani Abdoul en ko tato aɗa andi nane mi haali mbimi diwan Bosoye goto foof ne waɗi no askinirto diwanuji ɗi sa wi Bosoye mbiyanma ko nokku e Abdoul Ali Doundou holko addi ɗum ko Abdouleɓe tato ɓe ko Abdoul Bocar Kane ene wonde Abdoul Karim Diawanɗo e Abdoul bo ɓe jibini o Abdoul Toksir eyyi Abdoul oɗa noon kañum jibina woni ko diwan Damgo woni Abdoul Karim Daf on ko Seno Palel jiida e mabɓe Ali o noon ko Ali Doundou Segel kañum wonno jagorgal on woni noon tanum Abdoul Bocar oɗo mbiɗen leeliɗo geru o ok wadde ko noon mbe sikki yimɓe payde hakkude maɓɓe si ɓurɓe lollude han ko Abdouleɓe ɗiɗo goni mawɓe ko Abdoul Bocar Kane e Abdoul Kadir Kane e Abdoul Karim Diawanɗo no wacciɓe tan kono Abdoul Karim Diawanɗo ko Damga Hisre ɓe ga ɗiɗo goni Bosoyaɓe kanko joni ko Abdoul Kadir Kane e Abdoul Bocar hole mabɓe gadiɓe Abdoul Kadir Kane e Abdoul Bocar Abdoul Kadir Kane aji laabi ujunaji jeeɗiɗi Abdoul Kadir Kane hawri koye Cheikh Souleymane Balen Abdoul Bocar Kane kañum jibina ko 1820 ɓeyeto ko 1700 Abdoul Bocar Kane ko 1820 Abdoul Bocar hawri koye lamtoro Sidi Salen baydi kacci pamen ko ɓe Abdoul Bocar hawri o hawri kadi Elage Oumar Al Foutiyou Tall Elage Oumar Al Foutiyou Tall ne felloyde jihadi nde wi Abdoul Bocar aɗa jaaden o wi Elage Oumar min mi yahani gonmi koye rende Fouta so onon fof on ɓabbitimo jeeyi nden ala nden o fuurte tubakoɓe nan naate Fouta min koye tubakoɓe kaɓani ɗum haɗimo yaade o yaadani e ko mawni ko noon mawni ko biyeteɗo Ali Bocar o yaade Elage Oumar Al Foutiyou kanko heddi e Fouta ɗum haɗimo yaade jihadi Cheikh Oumar way même anda oye barɗo Amadou Boun Amadou ko koriyol Cheikh Oumar o kanko jiide exactement Cheikh Oumar an mbiyata ko Alpha Ceerno Bayla Wane Alpha Ceerno Bayla Wane Alpha Ceerno Bayla wayi Amadou Mamadou Alpha Ceerno Bayla jeeya kañumne ko Kanel on ko Elage Oumar Foutiyou naati diwan Matam naati Guénar en 1859
o hawre Alpha Ceerno Umar Ceerno Bayla o wiɗum en dendi dinama e walde tawi ko Alpha Umar Ceerno Bayla no jogui sahal taw kañumne ko gandomo Allah rottini ɗum gila ko ɓooyi o haalani ɗum o wi Allah rendi diine ɓe walde o yo yi ɗum gila ko ɓooyi kamɓe koɓe renduɓe walde tan nde wonno ko fiyande wotere diine ɓe dendi. Ok, merci wadde. eyi Cheikh Oumar noon jibini Amadou Sey ko on woni laamiɗo julɓe on jiiɗa kadi Amadou Mamadou. Eyi wallahi par ce que mbeɗa fayida mbe goɗɗo mbeɗa fayida Alpha Oumar oɗo Ceerno Bayla mbeɗa fayida ɗum e goɗɗo. Ko ɗum ɓe ceeri. Oy mbeɗa par ce que nder histoire Cheikh Oumar en heewi Alpha ji mbe sikki ne waɗi fo 3 Alpha walla 2 Alpha. eyi ne woodi tigi rigi ne woodi kadi yaadunoɓe e Cheikh Oumar ko no mbiɗa ni par ce que yaadunoɓe Cheikh Oumar ene heewi alphaji ene heewi alphaji ene woni hen sa ƴeewi yaadunoɓe Cheikh Oumar 99 surtout ɓurɓe andede ko wayno Elimane Guédo yaade e makko Alpha Amadou Goo ana yiiɗo Alpha Amadou yaade e Cheikh Oumar Ceerno Jibi yaade Alpha Oumar on Alpha Amadou wiite Alpha Abbas kadi yaade Cheikh Oumar o ko ɗiɗi Alpha Oumar Ceerno Bayla watti tato yaade Cheikh Oumar Alpha Oumar Ceerno Molle watti nayi yaade Cheikh Oumar Alpha Mamadou Ceerno Abbas watti joye yaade Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall aɗen ɗo joye déjà ngari wallahi ɓeɗo fof ko Alpha en Alpha Ali Sidi yaade Cheikh Oumar o watti jeegom oɗo dongo yaade Cheikh Oumar donc hewɓe jaade Cheikh Oumar taw ko Alpha en Alpha Abdourahmani kadi yaade Cheikh Oumar o watti jeetato oɗo kadi yaade Cheikh Oumar machallah ke ɗum tagi min mbeɗa fayida e Alpha Youssouf ne jaa hen e Alpha Ndiaye ne jaa hen Alpha Mamadou Bassugi ne jaa hen Alpha Abdoul Samba Leli ne jaa hen Alpha Amadou Yero ne jaa hen ɓeɗo 12 fof ko alphaji jaade Cheikh Oumar jiiɗa kadi e jeyaɗo Sera Lewono on wiyete ko Alpha Kasum e jeyaɗo Mani ko wiyete ko Alpha Oumar Sare ɓeɗo kadi jiiɗa ni e leñol men ngol ɓeɗo ko alphaji te jaade Cheikh Oumar e Alpha e ɓi tokos biyeteɗo Alpha Hashim o manda mawni ko gadiɗo yaltude o wiyete ko Alpha mawnum Cheikh Oumar o gadiɗo yaltude a wi ham Cheikh Oumar min mi bayimama hande de komi mawni kono noon miñiraɗo jiidowo e nelaɗo Allah min de Cheikh Oumar mi bayimama on ko Alpha wiyete on mawnu Cheikh Oumar ko mawnu Cheikh Oumar Al Foutiyou sa konti ko ene tolno e 14 Alpha yaade Cheikh Oumar nooɓe keewi kay walla keewi ɗum fayida Alpha Oumar Ceerno Bayla noon ko joom gandal mawgal ko o ɓuri nanede hen par ce que o waɗi Amadou Mamadou wallahi on woni wayre Amadou Boun Amadou même nani kadi mandam jogui ɓi tokos kañum ni mi jeeya anduɓe mawɓe nder Arabie Saoudi wiya Alpha Hashim mbeɗa sikkini Alpha Hashim muɗum si Alpha Hashim ne jeeya hen ne woodi way on ne gandu mawɗo on ɓi tokos wona Alpha Hashim ne woodi ok merci wadde mboccila jarama e Alpha Hashim sa yi ɗum ɗo ko guila so yahat sokkotoɗo ni saɗa heeɗo ɗum rewɓe moɓe dokkateɓe Alpha Hashim woni haale hen kono noon nde o yeehi Sokoto nde kanko Elage Oumar nde o yeehi Sokoto ha o yeehi to lamɗo mabɓe Borno oɗo Ousmane Fodi e Demen o nden woni nde o windata ɓataki fewde Alpha mawni komo kallen joni o wi Alpha mi hokkama ga suddi ya tinno ngara nden ko Alpha mawni ko wona Alpha ɓi ko Alpha mawni ko taw yimo Nigéria ok Alpha Amadou Alpha Alpha Amadou on Bamoun Tidiane merci beaucoup mo ceerno mi selli tigui on Bamoun Tidiane mi selli en woodi kadi banggue goto kadi Alpha Oumar Ceerno Bayla joni nde o fottata e Cheikh Oumar tawa kanko déjà omo jogui sembe kono kibɓo omo joguino pucci mbiyete ko Banwani Fouta yoga wiiɗi joni ujunaje nogas puccu yoga wi ala ɗi manki ɗum kono nde Cheikh Oumar fottata e makko tawa mo jogui sete makko kiɓɓo pucci joni no ɗum ɗeɓino wadde wolde seeɗa ni hakkude mabɓe kono ko jawanɗo goto kadi waɗi ha Alpha Oumar Ceerno même jawanɗo bannoɗo jawanɗo Alpha Hashimi Amadou Samba non jawanɗo kawru Bougari moloyno ɗon e Amadou Diawanɗo on Amadou Diawanɗo ni wi Alpha Oumar Ceerno Bayla comme Cheikh Oumar ardirdani ko dokkaɗo a yimo haaɓi fof foolan an hoore man kadi a yi a wi ko dokkaɗo donc jaɓanmo ɓuuri Alpha Oumar Ceerno Bayla ɗon waɗa Allah waɗi kanko Cheikh Oumar ɓe potti nde woni o yante Cheikh Oumar ɗum waɗi Alpha Oumar Ceerno Bayla ɓuuri jogade doole e kono Cheikh Oumar e
parce que Cheikh Oumar tawdi mo konu kibbo hay ñande be kambe dido be jogori habde hamdallah inde kanko Alpha Oumar Thierno Bayla Cheikh Oumar ñande mum joni konu makko fof heedi ko bangi en anni felludem kanko Cheikh Oumar ga woni be donki famrude den non Alpha Oumar Thierno Bayla bi so wodi dum wayi non so be pelli be kambe dido fof be keddima hen kedde pucci makko di kanko yo ndutto Fouta woto keddo e masina Allah wadi non haare nde don de yaltorani jawando wonno kadi Amadou Jawando ko jojjo nde o yi haare nde ne jogori wadde o aditi e kawdu Bougari pour yo waaw heptude jungo hama sampulde wasa tan wasa wonde haare mebe dum woni haare kanko Cheikh Oumar e Alpha Oumar Thierno Bayla don wadi Allah wadi kanko hama sampulde o sali jaggude jungo kawdu Bougari o yi so jaggi jungo go bonande wadat o sali jaggude jon non o golliri hakkille makko o yi hayso woni o jaggani on nyande ma wor nyande o jaggu jungo on don non ne kadi Amadou Jawando on kadi heñi ari wi ma Alpha Oumar Thierno Bayla tubana Cheikh Oumar sabu Cheikh Oumar ko mawdu makko ko ciarno makko ko gardido makko do woni Alpha Oumar Thierno Bayla tubani mo den non woni o watta e nelal yo abbo Amadou mo Amadou o abbidi mo heftoyi dum nokku beta daka dubbel mais jonnon koye konuma koye gabbongal on non o Amadou mo Amadou hirsa kono wana Alpha Oumar Thierno Bayla kadi hirsi parce que wonno Alpha Oumar Thierno Bayla yi Amadou mo Amadou kadi o yidi dum ha burti mais kono o hebani Amadou ko yidi ko parce que ko Amadou mo Amadou yo tinno wi jabani Cheikh Oumar ko heddi ko Cheikh Oumar so jabi don nen so salimo habana Cheikh Oumar kono Amadou mo Amadou wi wiyata kadi wi yida yide Cheikh Oumar don non wadi nelangal e Cheikh Oumar yo wonde be garde makko ha don wadani moftino feewi don wondo be nelangal Cheikh Oumar be garde makko ha don kono hollo yida Cheikh Oumar den Cheikh Oumar jabti wiibe joni gawno yida yide be joni non o windi batake o hokki mo kono o wi ko adi e be mbadam hunde fof tawa yobe kalnum hun ko hawnan o mandi suudu seeku fenata kala ko be kali ko hen be keddato den non won be biya Cheikh Oumar joni jaba ko ma biya yida yide mo joni non o wi yomin biye so tawi ko an jaggunomo e jungo mada holno battama kono o wi kadi kala no biida battama ko non badetda pour be jeewa so hula haalde dum pour be mbaawa nawdemo be jidano warde mo tan no pamirta mais o wi o yida yaade go kadi so tawi ko kanko jagguno Cheikh Oumar o hirsan dum o hasnan dum wadum be bi awa kala no biida ada wadama ko non batteda o wi o jabi so ko kanko jagguno ko non o watta den non woni hangadin bo adande so balde ngasi hangadin jojere wawa yitude hay hunde o diro ardi hunde fof voilà don woni kanko Alpha Oumar Thierno Bayla e der jagge artirde mo Amadou ha don do hirsa do ruttitade mo yaade Tumbuktu ndew immotto Tumbuktu o mo arta den non woni o heddi kanko ne mani tawa konuji tati keftimo mo don kono goto ari hamdallahi uddi hamdallahi lebbi jeenay be lebbi jeegom hakkude jeegom jeenay donc kam riwayaji didi ngari don kono oda Hamadou Yaya en mo konsa ben jane Alpha Oumar Thierno Bayla don do mani jamma be mbali habde ha weeti après kanko Alpha Oumar Thierno Bayla don heddi jonnon en gardi yana do heddi mintaji tati ya salminam ko modo wi ko nato Thierno Djidjodou mbirande boyata mo jojin live so Allah hokken yaaje peut-être man kawrena so mintaji set sabu jango ko dawul inshallah non a weltanama no feewi Thierno men beltani bandiraɓe fof e kuuɓal kadi yo Allah nurdin gandal a jarama no feewi yalla yob moƴƴere jarama feewi Thierno weltanama feewi machallah jarama yalla yob moƴƴere oɗo Thierno Hamza ma garto hen ñande wonde so Allah jaaɓi inchallah rabbi jarama gaynako kiɗo ful Tidiane Sonia jarama no feewi tigui kadi joni o haali no woodi Alpha Oumar Thierno Bayla kañum warno Amadou mo Amadou en 1862 o wari Amadou mo Amadou ko wona ɗum ko hitande 1863 hitande rewi hen kanko Alpha Oumar Thierno Bayla o wara e walde mani kanko no wara e walde mani hakkude 7 noon ha 8 lewru février
1864 kodde Adama Aissani woni Elias Oumar Al Foutiyou Tall kañum nene heddi e Bandiagara hayre Degembere ɗo teskoɗen kadi ha hande caggal nanggal wuuro Hamdallah e 1864 addanno wamarankoɓe ɓe e fulɓe masina hawnitade ko jogde Seykou Oumar e konu mum e hayre Degembere caggal noon wolde Degembere ko Amadou Saykou woni lolliɗo laamiɗo julɓe mo nanaten o kanko jokti golle baba makko woni golle Seykou Oumar kankone o wanno laamorgo makko ko Ségou saabu caɗele kulhuli jamfaji tubakoɓe e wondiɓe mumen o ummi Ségou noon o jooɗi Nioro ngam jokkude haare e hitande 1887 o ƴeewi masala ha ngam kadi foftiyade joni en kaalino Abdouleɓe ɗiɗo ɓe tigui rigui en kaalino Abdouleɓe ɗiɗo mbiɗen sa ƴeewi hande diwoluji jeenayyi Fouta ɗi fof wonno ɗi gaskinotto en kaalino joni Abdoul Bocar Kane e Abdoul Kader Kane ko ɓeeɗo ngoni walla mbiyen Abdoul Kadir Kane ɓeeɗo ɗiɗi ngoni booseyaɓe Abdoul Karim Diawat noon kañum ko Seno Palel ko Damga joni noon sa ƴeewi joni boosoya sene askina hoore mum askinirta hoore mum wiyata ko nokku Abdoul e Abdoul Tokar Abdoul mawɗo Abdoul Tokos holko waɗi noon Abdoul Bocar Kane inira ko Abdoul Kadir Kane mawɗo e joni noon Abdoul Bocar Kane noon kañum woni Abdoul Tokos o kankone wonno inniraɗomo on woni Abdoul Tokosil joni noon wiye nokku Abdoul e Abdoul Tokar Abdoul mawɗo e Abdoul Tokos nokku Ali e Ali Tokar Ali hol gonɗo Ali woni Ali Dundu Segele baba tanumo Abdoul Bocar o rutto kadi ɓe mbiya boosoyo ko nokku Ndondi Samba Nayel e Elimane Rindiaw Ndondi Samba Nayel e Elimane Rindiaw ɓeɗo gonno jeyno koye jagorde oɗo almami Abdoul Kadir Kane wonno kamɓe gonno toɗɗotoɓe almami so ene jooɗo e nder Fouta sa yeehi to hebbiyaɓe ɓe mbiyanma ko Diri Satigi e almami taniraɓe hebbi Demba Galo Demba e Bantu Demba Nawo e Wulude hebbi feri laami hebbiyaɓe Galo feri laami galoyaɓe Bantu feri laami bantunaɓe sa yeehi ha to yirlaɓe noon woodi ko yirlaɓe jeeri yirlaɓe Allah yiɗi pete e pene njuru worɓe jongi cikkitte taniraɓe Binta Maram Ɓooyi ɓe gawrani duƴƴi ɓe dasani doliŋaji jaɓɓe laami kaaƴi gila e gumbode ɗum ko banggue hebbiyaɓe sa yeehi so law mbiyanma ko law Samba lawa mere law laawi condi yejjiti cagle rutti wi wona jiiɓare ko heñade ɓe ko law halayɓe ne woodi ko halayɓe demet dellu dangel maayo wuuro Adama Samba caski lamɓe duballe Adama Sakke Mbayla Silla naɓe ɓe ko halayɓe demet halayɓe bonne ne woodi halayɓe suske ne woodi suska e laba jeeri laabi laami labana laami ko noon ɓe gaskinirta koye mabɓe sa yeehi ha diwan Toro mbima ko Toro e Belleldi noon rendini ko sowanaɓe ko sowa e wuuro Purel rendini kadi ko Edinaɓe Edi e ɗalal sabbu Allah rendini kadi ko Ceelawnaɓe Ceelaw e Jiro Fonde rendini kadi ceeloji nokku seeloɓe ɗum ko diwan Toro o ɗum woni noon ha jettoɗa Dimat walla tulde Dimat ɓe mbima Jatti Ali Hamme Julɗo Kane Diri Samsudine nokku Kiraynaɓe ko ni tigui woni no ɓe gaskinirta koye mabɓe ɓe duttonoma e to banggue diwnuji ɗi ha jiiya guure ɓooyɗe ɗe foof gonnoɗe e nder diwnuji ɗi ɗum ɗo woni ko jinnoɗen jubbande yimɓe mataw tuumaji ɗi kuuɓi mbinden ko 23 heures meɗen ɗo mbason yejjidde DJ Dou wi ne waɗa live tigui rigui jakon yeɓoyde ma on nan toon kadi Kongi Pulfuli ma on nan toon kadi Fouta ma en jaa toon kadi so gueno haaji jami kisal nden kala yo wone moon men kebdani jabdade namde mumen ɓe te tawno en mbaɗi live fodde joni 4 heures de temps tigui rigui on beltanama ha janggo so gueno haaji inchallah wi ko live o wattata rediffusion inchallah ɗum woni ko fawtata ɗum noon mo heɓano fartagne wawde yebde fof ene wawi yebtude ɗum e live DJ Dou e titonde e ɗum ɗo rediffusion e titonde makko tigui rigui waɗi enregistré live kadi chaîne makko YouTube soɗo jaa Titon TV ma on taw toon tigui rigui jewte battaɗe toon tigui rigui inchallah so Allah jaaɓi eyyi ko rediffusion maw fawta ɗum o wi inchallahu rabbi inchallah donc noon on calminama on juurama en gardama ha ɗon siftinde on yaadunoɓe Elage Oumar Al Foutiyou Tall ɓe ganduɗa ɓeeɗo ko 9 teskaɓe yaaduno makko en limti hen noon 14 alpha yaaduno en yaaduno Elage Oumar Al Foutiyou Tall biyeteɗo ceerno Mouhamadou Lamine en yaaduno e makko Alpha Mamoudou Kaba Lamtoro Hamme Sall Elimane Hammad Boubacar Samolde Hammadi Lalaɗi ceerno Racine Boubacar Fayo Umarowel Saw Donde Souleymane Elimane Boubacar mo Dimat ene wonde Mouhamadou Aliou Thiam Lamine Tafsir Ahmadou Hayre Law Elimane Hammadi Maloum to Demet Alpha Oumar Sare Mani Alpha Kasum ko Sierra Leone jeya Elimane Amadou Boubou ko Donnay jeya Boubou Mamoudou Boubou ceerno Abdoul Cukolel Alpha Ali Weedu Noori jeya e Abdou Rahman Basamor
Mamadou Oumar Mokhtar Tafsir Mamadou Oumar ceerno Bokar Hamjan e ceerno Tillere ceerno Mouhamadou Lamine Alpha Amadou Yoro Alpha Abdoul Sambalini Alpha Mamadou Basuki e Alpha Ndiaye Alpha Youssouf ena wonde Modi Mouhamadou Seydi Yanki Modi Abdoulaye Modi Mouhamadou Hamme hay Modi kewɗi jaade makko e Alwali Oumar Ahmadou Samba Lobbo e Ahmadou Hamme e Alpha Souleymane Ahmadou e Ardo Hammadi Aliou Eliman Boubacar Mbaye yaade makko ceerno Souleymane Sy Alpha Ousmane Boubou Sadio Ali Boubacar Ahmadou Balasaji Samba Kadija ceerno Adam Abdoul Kadija Tafsir Salif Tafsir Bodowal Tafsir Bayla Hammad Alpha Abdourahmane e Alpha Mamadou Boubou e Boubacar Aliou e Samba Atta e Modi Ali ene wonde Hammadi Ali e Youssouf Khalid Youssouf Abdoul Sakki Diaho Guijilon e Mouhamadou Souleymane Mouhamadou ceerno Amadou ceerno e Abdoul Hudake Ndongo yaadema ene wonde Ali Mamoud Idriss Takko Dado Samba Takko Dado ene wonde Boubacar Takko Dado emo wonde kadi Tabara ena yero jinda Tabara e Amadou Dahir e Koli Modi Sy oɗon nan ɗum no feewi yimɓe Cheikh Oumar Sène Kala e Koli Modi Sy hay kañum ko jambar e Arɗo Aliou Jeribi ene wonde ceerno Souleymane Amal Bela Racine Alpha Sidi Yero Mamadou Aliou Dundu Elimane Rindiaw en kaalinomo joni Boubacar Ali Dundo oɗo ko miñum oɗo Abdoul Bocar Kane koɓe ko tigino ko bamum tigui Abdoul Bocar Kane kañum nene koto banggue tigui rigui koreji mum ummade ɓe Ali Dundu o Botol Sow ha ko yaade makko ene oɗo inde makko noon ne welimi kanko Umarol Sawdan Botol Sow ha ko jeeya ko Botol Sowanaɓe ko toon woni to jeeya diwan gamaji en leeraɓe en ko toon woni to jeeya Mouhamadou Samba Decce yaade makko Mouhamadou Hammad Koura Wane yaade makko ceerno Haymoud ceerno Bocar Elimane Hammad ceerno Moussa ceerno Djibi Ismaïla Dawoudou Tafsir Malik Girlaji yaade makko ceerno Souleymane Babarake Wane ceerno Khalid Elimane Demba Abdoulaye House ceerno Amadou Ali Djilia ceerno Alhassane Ba Alaji Seydou Alpha Mamadou ceerno Abbas Alpha Oumar ceerno Molle Diago Cilañ Alpha Abbas kadine e Alpha Oumar ceerno Bayla Wane o woni mo kalɗen joni o Diago Kanil ene wonde kadi ceerno Basamor Diago Cilañ ene wonde Alpha Mamadou Elimane Ahmadou Boubou Amadou Tafsir ceerno Djibi Alpha Amadou ene wonde Elimane Guédo ɓeɗo foof noon adi yaltude baara caagal ko Alpha mawnum Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall nden Cheikh Oumar noddi kanko Alpha o kanko hecci Cheikh Oumar to banggue duuɓi hecci ɗum no heccete o yalti o dari o wi Cheikh Oumar hande de mi bayimama miñam tawi kadi ko jiidowo e nelaɗo kollowo yimɓe lawol Allah min de mi bayimama hande komi allumuduma Cheikh Oumar ƴeewa mawniraɗo wiye noon miñum ɗon tan Cheikh Oumar dañi ngal ɗon gueɗal nde woɓɓe ɓe puɗɗi yaltude gaɗa ɓe gara gorko jiya Didier Dou yaltoto wiya ɓe felliti yadudema tawde Alpha ne yaaha jiya Yaram Jamil yaltoto minne kay mi felliti yaade non haaɓe cuuɓi kadi ɓeɗo foof ko ɓiɓɓe lawol kadi ko hakkude seereɓe tan e tuup won namdinoɓe noon beele rewɓe jaade Cheikh Oumar walla ala rewɓe ɓe jahorani kono won rewɓe suusɓe jamareɓe jaltuno baara jagal mbi ene jaada e Cheikh Oumar wiya ala rewɓe jadata namda ko worɓe kadi taw ko worɓe laaɓɓe rewɓe lawol woni worɓe laaɓɓe rewɓe lawol koɓe tunwani to banggue jibinande ko ɓeɗo goni yaaduɓe Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall en ciftinino nane Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall e konuji ɗi o wadda kono kadi nde o jibina mbiɗen ko entre 1794 walla 1797 hay Ibba Der Thiam haalti ɗum Nasir Ndiaye kadi haali ɗum ɓe mbi Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ari aduna ko hakkude 1797 e 1794 1797 nder wuuro Halwar ngon wuuro Halwar ɗon woni ko Sara Guédé jiimi koye cangol Duwe woni koye falde Podor nde e nder diwan Toro koye Toro tigi woni to ɗum hiisete yummakko wiyete sohna Adama Aïssa baba makko noon nototo koye inde Saydou Ousmane Moukhtar yaadi e Cheikh Souleymane Balen kanko bamum Cheikh Oumar e Cheikh Souleymane Balen jangguide tigui rigui Duɗal Pirsa Ñakko Cheikh Oumar Tall noon kañum ummani lawol makko ko 1818 o woni e lawol makko ngol ko ene abboyo duuɓi jeetati 8 ans omo woni e lawol fu fewde makko Makka o yaha ɗo o daro ɗo o yaha ɗo ko noon o yaari ha to yiide Mouhamadoul Ghali ha tottimo wirdu Cheikh Tidiane wi mbawata ko yettindemo kono minen min tottinimo tigui rigui ko noon en beltinima bandiraɓe mi salmini on mi juurima on tigui rigui a yarama Jamil e kadoji ɗi neldataji e neddiɓe kadoji ɓe jarama no fewi tigui rigui mi salmini on mi juurima on jaame kisale nden kala yo wone menen en kala juɗɗo